Kode Radio International nangoyɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barka men be wakkatire nde, barka men be fottugo nder taskaram jamin ɗi hande. Kode radio ɗo wadda non taskaramji diga jamdi 8 yanugo jamdi 8 reta wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Min Muhammad Abubakar Bokos foɗan to labangal taskaram jamin ɗi hande. Nder taskaram jamin ɗi hande wodi taskaram faamu diina, amma ko ɗon hami wato Sada Abubakar Ganyan ko joɗi fassatir habaruji hande. To madalla, jotta bo nda ɓurduɗi nder kubaruji ɗin. O nanan bononda en Boko Haram andini tubugo iga kuɗe saggarleku ɗam ɓe ardinta no ɓoyma. Piroje hewtinta 1,400 on ni fotti e ɓilla ɗam haɗi ɓe ummago dalla sonde matotrol internet ha lesɗe duniyaru. Hukuma e leddi Pakistan andini nangugo goto nder heddidaɓe jagorɗo mobgal bononden Al-Qaida maynaɗo Usama bin Laden. Jonta kam da kubaruji ɗin ɗi fumaji. Agal konanko en honoɓe bonondo en Boko Haram hakkero leddi Chadi andini jaɓugo bononda en Boko Haram hawtande e iyalen maɓɓe hewtinta 253 ɓawo tubugo iga kuɗe sagarle kuɗam ɓe ardinta no ɓoyma. Andinore iga wolwo be ɗemgal konniyanko en ɓenni Lieutenant Colonel Abubakar Abdullahi wi'i tun iga 11 lewru nasaraje ɗiɗiru ndu en woni nder, tuubiɓe ɓen fuɗɗi waddugo ko'e maɓɓe ha juuɗe soji en ha gallol wulgo wonde kero leddi Nigeria be Kamaru. Nder tuubiɓe ɓen ni woodi rooɓe ena ɓikkon peeton ena derke'en ɓe latti hakkunde lesɗe Kamaru ena Chadi. Bo ɓoyma soji en ɓen andini wartirgo ɓiɓɓe Nigeria juuɗe hukuma en Nigeria ngam andugo dabare feere yeeso. Titan piroje hewtinta 1,400 on ni fotti e ɓillaje ɗam haɗi ɓe ummago dalla soyde matotoro internet ɗam waɗi ɓe lesani ummago titan wakkati piroje hewtinta 1,110 taski ummago hande. Soyde matotoro internet ha lesɗe duniyaru on ni darni harkaji ɗuɗɗum hakkunde lesɗe duniyaru hande jumɓare. Ɗum hawti e wakkere nyawdorɗi ena ci'e cakol kubaruji ena wakkere resorde cede andirago banki. Wodi rahotoji iga hukuma kilanki yebre jamungu lesdi Ingila NHS andini do ɓurna ci'e nyawdorɗi leddi ndin heɓayi nastugo nder jawabu nyawɓe dalla sonde matotoro internet ɗam hokkata ɓe nonno ɓe nastata ena lartugo nyawɓe ha matotoro internet. E to leddi Spain ma ɓurna nder pellel jippago piroje leddi ndin piroje heɓa ummago, wiki kampani sippal kubaruji Reuters hande jumɓare. Kampani piroje Ryanair andini lesango kuɗe maɓɓe dalla sode matotoro internet kamɓe ma ɗam darni kuɗe piroje maɓɓe ɓurna ha lesɗe duniyaru. Non kadi ma hedi leddi Germany kampani piroje Lufthansa enanta EasyJet enanta Germanwings enanta Air Berlin fu ɓe heɓa doggingo kuuɗe maɓɓe hande jumɓare dalla sonde matotoro internet ɗam duniyaru fotti hande. Ardiɗo lesdi Amerika ɓoymajo nden mo habdinta lortago dow korwal ngal ha suɓi garanoji ha leddi Amerika Donald Trump andiniɗo ɓawo suɓekimo dow korwal ngal ni o tammi medugo hoɓɓe iftuɓe iga lesdi yasi ɗam ɓe meɗayi heɓugo banon ha tariha Amerika. Trump ni andini banni on wakkati o jaɓanno ililal darango jam'iya mako Republican dow mo tammi darango ɓe ha ɗaɓɓitiggo suɓeki korwal ardugal leddi Amerika wakkati moftorde ha gallol Milwaukee. Moftorde Trump ni tokki ɓawo jaɓɓugo kippol ɗam derkejo feere fondi mbarego Donald Trump wakkati o dogginta moftorde ɗaɓɓitiggo suɓeki ha gallol Pennsylvania. Hettoɓe tata wete kubaruji ɗin ɗo warna on iga sar radio Kode International wonde gallol Abuja lamorde Nigeria. Hukuma en leddi Pakistan andini hande jumɓare nangugo Aminul Haq
goto nder heddidaɓe jagorɗo mobgal bononden alqaida maynaɗo Usama bin Laden ha nokkure Punjab. Andinore iga Usman Akram Gonadal mo hukuma en faddoɓe kuɗe sagarle en ha Pakistan holli wi'i nangego Aminul Haq ɗum nasaraku on manga ɗam ɓe heɓi nder dabare ɓe habdinta je faddago kuɗe bononde en ha Pakistan enanta kunde lesɗe duniyaru. ɓoymani lesɗe Amerika ena kawtal lesɗe EU ena majalisa mobgal duniyaru andini inde Aminul Haq nder ɓiɓɓe bononde en alqaida mo ɓe ɗaɓɓititta ɓoyma. Tun ɓawo mayde Usama bin Laden ni Aminul Haq latti nder bononde en alqaida ɓe habdinta fenditingo kuɗe alqaida ɓawo wurtego konanko en neto ha hernankeri Afghanistan. E to leddi Burkina Faso wonde hernankeri Afrika jawleru mobgal nyawtoɓe andiraɓe Médecins Sans Frontières fotti e keppol wakkati bononden ukkani labbareji bo wonde nokku waylankeri leddi ndin. Labbareji boni ɗo hakkunde kerol leddi Burkina Faso enanta Niger be nanta Mali nokkure nde latti ɗo taari be bononden jihadis duuɓi hewtinta ɗiɗi jonta. Mobgal ngal Médecins Sans Frontières ni tabbitini yaringo ɓe kippol ngol nder andinore ɓe wurtini tamatotol internet ha ɓe holli suno maɓɓe dow kippol ngol hawtande e noddago bononde en ɓen dow tokka hakkilango neɗɗaku hakke ɓi adama enanta ci'e nyawdorɗi. Tum ɓawo ardingo tuccinki laamu ha Burkina Faso hitande 2022 Captain Ibrahim Traoré habdinta honego bononden jihadis ɓe hoosi duuɓi hewtinta 10 ɗo ɓillina leddi ndin ena lesɗe heddidaɓe. To heɗitoɓe fuya fu ɗo min gaddi ragare kubaruji duniyaru igasar radio kode international wonde gallol Abuja lamarde Nigeria. Sado Bakar Ganya yettama. miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas 7,295 daidai jamdi 8 yahango 8 e reta jamma agogo Nigeria Kamaru Niger enanta Chadi non bo jamdi 7 yahango 7 e reta agogo UTC. Gila hirnare Afrika nda sobiraɓe KRI RTF hawtani min rahotoji ngam ɓeydugol gandal e ko fati e gueɗe haɓɓogol cataracte ONG 13 d'ophtalmologie ko ONG immorɗo toon to France ngam kay arde hokkude heblo médecin ji liggotoɗe hôpital uji jeegom ɓe kawri toon to hôpital Dalal Jammu ngam yuɓɓinde tonen formation mabɓe. Ko addi min ɗo ko min jogui sehilaɓe amen ummiɓe France e leyɗele goɗɗe gari pour liggodade amen ko fate guite ñabbu guite minen Dalal Jam min mbi gonga ni ko sehilaɓe amen kono so ɓe gari ha Dakar ɓe gari Sénégal ɓe gari ha Dakar ɓe gari ha Dalal Jam minen emin poti siftorde heddiɓe ophtalmologiste heddiɓe wonɓe e wuuro e nder Sénégal. E wiide makko noon ma ɓe jokku kadi wadde e gueɗe goɗɗe e ko fate cellal ɓalli. eyyi minen Dalal Jam min mbi kala to gandal woni somin mbawi min jahat min ƴeewoya min gadda min peccay wonɓe ɗo ɓe donc ngal ɗon gandal min kaɗata e ɗon tan emi won fannuji kewɗi ganduɗa emin ƴeewoya ɗum pour que yimɓe gara par ce que ko enen fof moni fof no wawi fawgude janggo te sa fawgi kadi aɗa yiiɗi technique kesso mbaɗa hen bénéficier. Docteur Kemir Ambo noon o holliti kanko dusde e médecin ji Sénégal ɗum ɗon ko beelama e mabɓe. Alors notre ONG a pour le partenariat et l'objet du partenariat c'est d'aller aider et soutenir la formation du service d'ophtalmologie de l'hôpital de Dalal Jam. Docteur Diallo ko ophtalmologue ombo hollira weltare makko. Waɗandi kam gandal kam ala to haaɗi te yata kene ɓeydo ñande foof min jangguin guila ko ɓoyi wonko hamin mbawno wadde opéré kata guila ko ɓoyi mais gandal kesal ari min gaɗo hande won arɓe ɗo hande e hôpital Dalal Jam monsieur Daf addiɓe ɗo wodi kam invité pour mi ar mi tawtere ɓeɗon comme ça minen mi wawa janggude hen. ONG 13 d'ophtalmo noon ko ma ɗum 12 ko ina tolno e hôpital uji jeegom gonɗi ɗo e leydi men Sénégal yaada kadi rokkude ɓe matériel aji gollorɗi ɗum ɗon noon ɗum woni hunde nde ganduɗa jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli ɗo e leydi men Sénégal o holliti o weltima e o formation ɗonen.
eyyi hande ko kewiɗo e centre formation professionnel mo Goudiry ko examen mo sukaɓe mbaɗanno hande waɗi balɗe 4 guila ɓe puɗɗi. Alors examen on noon ko wiyete ko TPA, transformation produit agroalimentaire sokoye pular wiyete waylude ɓiɓɓe leɗɗe e ndemanteji ko ɓen élevaɓe mbaɗanno examen muɗum hikka no ɓe gayni janggude guila duuɓi 3 ko hikka ɓe mbaɗata examen. Donc on examen mbaɗi ɗo hande ko ɗin résultat ji jalti ɗo. Candidat ji ɗi ko ɓe 22 ɓe gonno. Alors ɗiɗo ɓeya ɓen ko élevage woni nehugol guertewɓe ɓen kadi no mbaɗanno examen. Alors Allah waɗi noon alhamdulillahi kamɓe fof machallah ɓe ɓenni e mbaɗannoɓe TPA ɓe ko ɓe 25 sukaɓe rewɓe e joyo worɓe ɓe fof ɓe ɓenni. Élevage kadi koɓe ɗiɗo ɓe gonno mais goto Allah waɗi hakkude o acci oyo noon o ɓenni. ɗum joguino kadi candidat goɗɗo no waɗanno horticulture on Allah waɗi ɓe nawi ɗum ko Tamba on kadi machallah o heeɓi résultat ji ɗiɗo son jii c'est du 100%, alhamdulillah. Alors oɗo 100% noon ko weltare e amen kono kadi banggue goɗɗo miɗen jogui hen sunare par ce que ɓeɗo soɓe jalti joni pour ɓe daña ligguey ko probléme ko ɗum woni probléme insertion ko ɗum woni caɗele amen ɗo e nder département mo Goudiry. A waɗat formé sukaɓe duuɓi 3 duuɓi 4 soɓe gayni ɓe jogo diplôme aji mabɓe mais pour ɓe keɓa golle c'est un tas de problème. Vraiment ɗum noon miɗen beddo erago e fate laamu Sénégal kañum e kala mbawɗo wallude ɓeɗo sukaɓe noɓe dañiri golle machallah miɗen jiiɗi ɗum no feewi e kadi e jinnaɓe ɓe kadi machallah miɗen jarnaɓe kamɓene kadi e autorité ji gonɗi ɗo ɗi e nder département o ɓe fof yoɓe gar min ballodira minen balla sukaɓe ɗo ɓe mbawa dañde golle. Aɗa andi minen centre de formation ɗo minen min mbawi wadde ko formé souvent yimɓe ne mbiya financement non minen min ngala kalis mun mbatta financé mais minen min mbatta ko accompagné. Holno min mbaɗirta jomum accompagné goo o ene ko wiyete auto emploi min mbawi ɗoftude jomum ha wawa gollande hoore muɗum mais aussi miɗen mbawi ɗoftude jomum ha wawa ɓamede e nder entreprise uji he ne golla ɗum woni emploi salarié mais aussi jomum ne jogui kadi opportunité continude jangde muɗum ɓeɗo ɓe keeɓi ko CAP eɓe mbawi continude jangde mabɓe mo wuuri pour wadde ko wiyete BTS ɗum ɗon foof ko diplôme aji ɓe mbawi wadde. Donc minen dal ko ɓuuri wonde caɗele amen ɗo ko insertion o. Ngam haɓade jontinoje e nder wuro laamogo Sénégal ha tengti noon e banlieue muɗum Rotary Club e yadugol PNLP programme national de lutte contre le paludisme ɓe gaddi ko ina tolno ujunere sanke ngam feccodirde ɗum leegal Thiering 2 ina tawe e nder commune bo Yeumbeul Sud. Dans le cadre d'une sensibilisation contre le paludisme parce que dañu gis ne paludisme lu muy rey moo ëpp chaque année ci comme jàngoro donc pour comme ni ñuy wax ci olof fagaru moo gën faju moo tax ñu ñëw comme ni ngeen ko gisee nii suñu ginnaaw xam ngeen ne ku gis site bi xam nga ne vraiment am nañ ci njàkkare. Wiide makko noon kanko Mariama Baldé jontinoje ɗe ɓuuri bonde ko rewɓe ɓe ganduɗa ko horiɓe ɓe. Message bu ñuy lancé ñi nga xam ne jigéen ñi wonnu lori parce que ñoom ñoo gën a exposé wu ci feebar bii di paludisme liñ leen di ñaax mooy ñuy tëdd ci moustiquaire bañ a soofantal feebar bi parce que fii ñu nekk nii ku ko gis xam na ne ñii nekk fii nii dañoo exposé de trop bu ñuy jàpp ci pourcentage exposition mën nañ ne ils sont exposés à 90% voire même 100%. caggal nde ballal ngal ari e nder quartier makko o noon o holliti weltare makko kanko Aminata Sall woni délégué de quartier Thiering 2. waaw mbégte bu baax mbégte bu am commencement mais amul app parce que Dompot ci sot la bokk parce que toog nañ presque 4 ans PNLP wàcc ñu def niñ doon def ci distribution moustiquaire te ku xool Thiering 2 xam ne zone inondable la te li ñuy dund tous les jours moom la ñuy dund du 1er au 30 nit ñi dañuy obligé di tëdd ci moustiquaire bu ñu demee ba moustiquaire yooyu nekk en rupture ñu am partenaire bu ko indi muy waa Rotary dañ leen di sant di leen gërëm. e wiide mabɓe noon ko taki koɓe gaddi ɗum e Thiering 2 ko nokku mo ganduɗa diƴƴe yo layru ina ɓe tampina teɓe teskide kalɗo diƴƴe yo layru ɓuuri hewde ko ɗo nen ɓowɗi ɗi ɓurata tampinde ɓesgu honngu to nen. minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Bawa hidita ko taskramji Kode Radio International dow matotral internet www.koderadio.net ko Radio Garden
nda taskaram duniyaru siyasa hautade Sata Bakar Ganye. Heɗitoɓe assalamu alaikum, barka men e wakkatire nde, sannu men bo e fattugo ha taskaram duniyaru siyasa, taskaram kawoy warangoni iga sare radio Kode International wonde gallol Abuja lamurde Nigeria. Nder taskaram duniyaru siyasa ɗam hande en tammi yillugo diwal Taraba ha en lartata suɓol ɗam doggini asaweje ɗiɗi saliɗi je ardugal mabgal fulɓe andirangu mi yetti Allah Cattle Breeders Association wato Macban. Ton tokki amin on nanan nonno taskaram suɓolngol doggini ina jawabu ardiɓe waɗi iftuɓe iga inaje fere fere. Abubakar Sa'at Ganye be wallinde wakilijo Kode Radio International mo diwal Taraba Abdurrahman Giɗaɗo Jarumi wiyata on keɗite jam. Tabital pulaku yo walde mawninore yo walde maninore ne sumen pulaku gilla mo mammiraɓe men gilla mo jatiraɓe men. Tabital pulaku yo walde mawninore yo walde maninore ne sumen pulaku. To madalla hayande no gasɗe joɗiɗi lewru jeego hitande ujune ɗiɗi no gasɗe nayi on ni ɗum doggini suɓol ardugal mi yetti Allah wato Macban ha diwal Taraba. Suɓol ngol ni dogginama on wala lawliragu hakkunde ɗaɓɓitoɓe suɓeki. Ha suɓoɓe ɓen tabbitini suɓol Alaji Ya'u Ibrahim Barewa ina ballitowomo Muhammad Aminu Bappa ina luttuɓe ardiɓe nogas e go'o ɓe tami wallitiggomo ha jogangomo kuɗe dow ardugal ngal o ardinta bana ardiɗo wakkere rewɓe Zainab Gaya ina Ahmad Muhammad Abdullahi ardiɗo wakkere derke'en. Wakkati o wolwanno ɓawo hunere jokkago laamu dow korwal ngal o ardinta Alhaji Ya'u Ibrahim Barewa o noddiri derɗiraɓe fulɓe do tabbitina jonde jam ena yiɗotirgo hakkunde fulɓe enanta derɗiraɓe ɓelattake fulɓe. Nden fahin Ya'u Ibrahim Barewa o tabbitini alkawal huwanego fulfulde ena walluki fulaku dow ardugal ɓe yawni mo. Miɗo wi'a mi yetti jomirawo, mi yetti jama'are nde laati hande Allah hawti en nder kayru e gondi yeeso ardiɓe meɗen ɓe moggal leydi. Miɗon nodditira bo nonno ɓe mbi'i jama'are hulhulde wala ko fotuɗen gaɗen jamminen sey to en kawti koye meɗen en enɗotiri den keɓen jahirgal yeeso. Ardiɗo mo moggal leydi inchallahu to Allah yerdi bonino on gariri on tabitini min yeeso mangaci en amin yeeso arɗo en amin min ɗon kosana on alƙawal min kuwanay fulfulde hakkunde amin e Allah min daray bo ko yarata pullo yeeso ko waddata jonde jam hakkunde fulɓe be leƴƴi luttuɗi ɗi ɓe gondi. Ardiɗo moggal leydi mo mi yetti Allah miɗon wi'a asali e min darodi takara Allah hiiti ɗum goɗɗo go'oto ardoto nder amin miɗon tabitimma ɓe fu min kawtay min kuuda dow gonga e adalci. Miɗon waɗa fata no Allah waddiri kowa jam Allah hooru ɗum wuro muɗum jam
tawta jan assalamu alaikum jama'ar mi yettiyo lattaki moftorde nden ni heɓi yalirgo ardiɗo mi yetti allah andirangu magban mo lesdi nigeria wato alhaji baba habungel zarma kanko ma o waɗi jawabu mako e ton seni lattaki nder ɗemgal hawsare o wolwi wakilijo meɗen abdourahman giɗaɗo jarumi firlitini en seɗɗa nder jawabu mako ɗam o wanni moftorde nden alhaji baba habungel jarma fooɗi hakkilo ardiɓe fulɓe hadow ɓe jogoro ardungal maɓɓe juuɗe ɗiɗi ɓe kabda foti bawɗe maɓɓe ɓe mumtana fulɓe torreteɓe gonɗi yigo fulɓe waynaɓe ɗo gondi e torra baba habu ngel zarma famtini wigo mobgal metti allah ni ɗum mobgal ngal mari babiraɓe bana babirawo mo leddi sultan saad aboubacar laamiɗo julɓe mo allah ɓangi daraja muɗum nden woodi lamlamɓe walloɓe bana laamiɗo adamawa laamiɗo zazzaw laamiɗo katsina e ko nandite maɓɓe ha jonta o famtini wigo ha jiha taraba ni woodi gannuɗi woɓɓe yahoɓe ɗo cuuna fulɓe ɓe yowana fulɓe ayiɓe ngam tan ɓe ñamta fulɓe ceede yigo fulɓe mari jawdi ɓe keɓa ko ɓe cawi ha jibaji o wi nonnoon ɗo bo jonta kam ɓe daroto ɓe tabbitina nonnoon wattako ɓe o waɗi alkawal bo o tiggay komitiwa sembinga nga hawdata lawya en yahoɓe ɗo wanca ha cuuɗi pursina ɓe to ɓe tabbitini fullo nangama fewre mere na ayiɓe goɗɗum to ɓe kabde ni no watta ɓe mballa ɗum ɓe jofa ɗum lutowo worɓe haya ala lelnuɗo lewru so waɗi kammule so waɗi bago baɗolo buru lattaki kala yaadu fuu ɗo heddi wallinde wakkere rewɓe ɓe latti wonuɓe ha yeeso nder wallitoɓe elto kala ummatore fuu lattaki kala saare woɗi fuu ɗo heddi be wallinde rewɓe zainab gaya kanko on jagorɗo rewɓe mo mobgal mi yetti allah magban mo diwal taraba bo o andini wakilejo amin abdourahman giɗaɗo jarumi mballa o taski hokkugo ha yaadu ndu miɗo yetta allah be masayid no allah hokki am miɗo yetta be mo waɗi dalila mi heɓi allah laamiɗo hawtu hoore fulɓe allah hokku en jambo allah hokku amin sa'a ko min waɗi niya ha dow to ko a handitata rewɓe fulɓe rewɓe dama ɗo sippa kosam ɓe wala andal zamanu to hanjum on min waɗay woodi hikima min watta be shiri ɗum min watta inchallahu min andinay ɓe wuro ko moy fu heftay ko huwata to allah jaɓi to heɗitoɓe tata wete taskaram duniyaru siyasa warinta on diga sara radio kode international wonde gallol abuja lamorde nigeria woɓɓe nder yilluɓe moftorde nde iga diwalji feere feere e lesdi nigeria kamɓe ma ɓe wangini sewo maɓɓe dow moftorde ɗum ɓe warani ha diwal taraba allah sene no inde ma so inde am ibrahim aboubacar plani moɗon andiri mo azzam pullo gombe min mi ɓi gombe amma bo mi ɓi kotoye ha lesdi nigeria wato alarene min gari gelle ɗe gamma woodi fulɓe bandiraɓe meɗen hanjum waɗi min gari gamma min kolla iri bellum ɗum min nanata gamma mi yetti allah cattle breeders association ɗum min mbiyata makban no wallitirta fulɓe wallitirta duroɓe hanjum waddi min alarene to moadam ni a andira ɗum andirima e yimanki fulɓe ko delle ɗum adima yimanki fulɓe ha mami emin giya a huwa ha radio goɗɗum e kay télévision goɗɗum e kano a wolwa fulfulde to wato min andi to ɗum wima hunde fulfulde to ɗum wima fulɓe fulaku fulfulde to hala wati gamma miɗan jaridajo miɗon meta je programme taskaramji feere feere je ɗemgal fulfulde ɓawɗon bo miɗon yima je ɗemgal fulfulde gamma ni komin gaɗata fat min giɗi fulɓe bandiraɓe meɗen faama ko ɗum waɗata ha lesdi duniyaru. Salamu alaikum, Allah seni ino inde ma? Baraka ma inde am Bello Aliyu Goto mo. To Allah seni ko waddi on Taraba? Katol min gari
ɓe ngari cofdi noon ko arduɓe mi yetti Allah ɓe jihar Daraba. To noyi giiɗa suɓol ngol ɗum waɗi? eyi cuɓol ngol inchallahu min jii gol waɗi deydey ngam no heeɓi to potal diga hanki jemma kuma fu ɓe dartoɓe koroje ɗen ɓe poti ɗum waɗi laalama hunde woodi hoɗay. Noyi fulɓe torro haala kidnapping joni inde fulɓe wonnake ko mbiyata dow majum? Inde fulɓe wonnake kuma lalle gonga noon ngam woodi wonɓe nder amma fuu mo sabbabuji majjin e ɗon ɗuuɗi kano jonde jam e adalci kano adalci ɗum ko waɗatake nder harka jonde leydi kam ɓeydi ɗum hun sembe amma ngam noon men o ela fulɓe e ardiɓe fulɓe ɓeɓe ɗum ardini joni ɓe tabbitina hunde woɗi sukaɓe fottama naati haraka jande nden nan naati haraka durgol dow gonga kuma boɗɗo haraka yareyareji boɗɗo haraka joddago himɓe ɓe gala gikku boɗuji min getti belɗore bada bago balolo buru lutowo worɓe haya to Allah subuni ɗen ko laati hayru ala lelnuɗo lewru so waɗi kam mule so waɗi bago balolo buru heɗitoɓe fuya fuu ɗo min gaddi ragare taskaram duniyaaru siyasa ɗam hannde seni ko nde funi on tammi heɗitiggo taskaram duniyaaru siyasa enanta luttuɗi taskaram kode radio international heɗi matotoro podcast ha kode radio enanta radio garden hawtande e twin in ena laabi matotoro facebook ha kode radio jotta kam dow darnde wakilijo kode radio international mo diwal Taraba Abdourahmane giɗaɗo jarumi min Abubakar Sa'ad ganye wiyata on wonde e luttuɗi taskaram kode radio international. Sa'ad Abubakar ganye yettama bul izzati be goda gida do khairu bariyati burna do takle nula do khairul ummati gerda do tanu nabiyyu ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima tunda mi hande mi jippi holde muhammadu mi do silmi no do da annabi ahmadu mi do hobna mawdo nulabe iwdo to wahidu igona ko biru mi bege uswatima عليه وسلم تسليما دني سري دنولا دو اوني مينوتوري بيغون دين فامي ويندي جيم دي مي مانتيري جابا غولورو دانيور دما كومي تاسكوري نومي اكتان غوسول وغاتي ابراهيم صلوا عليه وسلم تسليما جابا مالورو تتبرو حرام منزلي اتتاورو دن علي عربي الاولي اما دسر نولا دو آخر أولي وري وانجلو تدلي بسنجر ريما صلوا عليه وسلم تسليما hamaru Allah ceni do wangini sirri mum enyala de yonunde sappo jemma de dabre mum don Allah jippini da hama don labe mum dole de latti ceni de jumla umuma sallu alaihi wa sallim taslima nyande jemma danye goma da e makkata don labbi ngefti jahiliya nani kabata diga nyande man shaydanu irliti wawata hana azdagoto e yimbe mada jahima sallu alayhi wa sallimu taslima adanya do makkanu la do akhirul ha do fu min gaddira gare taskaram jamin de hande mo itinno taskaramji Ahmed Arab Abubakar Azare kautudo taskaramji hande belidi Arab me Muhammad Abubakar Bokosi ya tombalen jam begoma sai umri do sujidan go annabi adama gamzati mako o takribe an orama Allahu akbar mawdo mawnini fima sallallahu alayhi wa sallimu taslima an wona mo Allah ceni do takri e zati mum den umri takle no duduri no dina tokkadum tokkuido fu hisi non mo luti o halkadum don so do kisndam Allah surdini